Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men wattore 24. Hande eɗen janga ta mawɗo e ta tokoso. Ɗo so ɗiggi a serti e majjere ta hankadi. On ji e windande men wattore 24 ala ko janguɗen so wona ta mawɗo. Mi anda kala ko wayni ko ɗum wiyete ta mawɗo. Mi anda kala ko wayni ɗum woni ta tokoso. Hankadi mi serna ɗum ɗo, mi anda ɗum, mi faama ɗum. Ta mawɗo, ta tokoso. Ta mawɗo, ta tokoso. Ɗo ko ta mawɗo, ɗo ko ta tokoso. Ta mawɗo, ta tokoso. Mi janga ha mi ɗiggina, ƴetta kurlam e carnet am, mi wara ɗo ene ta mawɗo, ɗo ene ta tokoso. So gasino mi jiggi mi jangi mi wawi mi ɗiggini, mi ara ɗo mi fija seeɗa, mi wiya ta tokoso, ta tokoso, ta tokoso. Mi ara mi ekkito masgal, mi wiya ta, te, ti, to, tu. Ɗo ko ta, ɗo ko te, ɗo ko ti, ɗo ko tu, to, ɗo ko tu. Hankadi mi ekkiti masgal ha tawami non mi arano mi anda ko ummi kam ko ɗo tan mbiya yomi haal. Ɗo ceerno wino yomi haal. Ɗo so ceerno wi somi gayni janguɗo on, mi ara ga mi fola, mi wiya ta tokoso, ta tokoso, ta tokoso. Mi ara e masa seeɗa ekkito masgal ta, te, ti, to, tu, ta, te, ti, to, tu. Mi arta ga mi wiya ta mawɗo, ta tokoso. Ta mawɗo ko ni wayata, ta tokoso ko ni wayata. Kalɗo jiimi ko wayni e bindol ko ta mawɗo. Kala ɗo jiimi ko wayni e bindol ta tokoso. Hankadi mi andi ko ni ta mawɗo wayata, mi andi ko ni ta tokoso wayata. Hankadi mi andi wiyam mi andi hankadi kala ko jiimi no wayni ko ta mawɗo. Hankadi mi andi kala ko jiimi no wayni ko ta tokoso. Hankadi mi andi kala ko jiimi ene wayni ko ta mawɗo. Hankadi mi andi kala ko jiimi no wayni ta tokoso. Ƴetta kullam mi wona windude ta mawɗo, ta mawɗo, ta mawɗo, ta mawɗo, ta mawɗo hami wawa. Mi ara ɗo kadi ta tokoso, ta tokoso, ta tokoso hami wawa. Kuɗolam e carnet am waɗɗo e ta mawɗo to mi ƴewani, ta tokoso ɗo to mi ƴewani. Ɗo gandam mi wawi. Min mi gayni mi hippa carnet mi hippa kadi deftere nde mi jangoya. Mi wiya ta mawɗo, ta tokoso, ta mawɗo, ta tokoso. Mi winda ta mawɗo, ta tokoso. Mi winda ta mawɗo, winda mbeɗa janga. Sukaɓe ɓe jalami ha watta minde mi wawa mi watta jalde. Wadde windande wattude 24 ko ta tan janguɗa hen, ngabbitoɗa caggal gila goo ha ɗo, ko jangunoɗa ko deftoɗa ɗum ɗigga walluma e jangde ma. So goɗɗo no wima ɗum ɗo janganoma jangitama, jokku haaju ma an, kanko jokka haaju makko, ganda a funtaka an, ko an wona heɓɓitede. Kanko heɓɓitama o heɓɓitimo, o yo haaju makko. Hoto funtire noon ɗum jangama jangitama, anna eto janguɗum jangita ɗum ha anne mbawa ta mawɗo, anne mbawa ta tokoso. Hoto funtire wonde ɗum ɗo jangama jangitama, kanko o jangi o jangiti, anne jangu jangit, ganda ko ɗum woni ta mawɗo, ɗum woni ta tokoso. Kanko somo ƴoƴi o ara o anda ko ɗum ɗo woni ta mawɗo, ta tokoso, gandal makko ɓeydo o anda ta mawɗo, ta tokoso, anne ganda ta mawɗo, ta tokoso on poti ɗo ha timmi. Kanko janguno duuɓi 10 ɗi, ta o tan o janguno, o ta o janguno. Gasi anne a ari hande a jangi ta mawɗo, a wawi on poti ɗon. A andi ta tokoso, a jangi a wawi on poti ɗon. Ɗo kay hande kay ɗo kalɗo ta mawɗo winda mi jangat, ɗo ta tokoso winda mi jangat. Toggi goo ha ɗo kala feyɗe fof mi jangiɗe ha ɗo.
ɗum noon wadde ƴetta kullam e karne am mi wañito ta mawɗo e ta tokoso mbeɗa janga hami anda mi wawi defteram mi hippa mi dawa mi ɗaɓɓoya ko mamme barme am mi heeɓi noon mi heɓna hen ceerno seeɗa ko waɗe barme mum wona yo Allah hokku en nande famde 77 906 14 81 jingen ballen duusen jingen ballen duusen min jeeya courant min jeeya wifi min jeeya connexion onon goni to gonde amen ga so dañi seeɗa mo ciftire min hen waɗe kees reena gollal so portable ɗe boni itten cooden ɗum jangganirte ko jangganirte ko so jangganiraka no mbatta janggon kala pini dawa janga gayna dawa arta yo jarama de jokke golle yo Allah sellin doole nannaki famnaki ko nanni famni jogo jurum ɓernde anne ceerno ma accenima haaju jogonimama gandal no tottuma aɗa jangaɗa wawa teskomo o andama de a andamo de kono Allah ne anduma ne andimo wadde ballidiron aduna gonɗon o ewa ko nande famde o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam